jam geno weeti e men ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe lamɗam fulliiɓe windere hettotooɓe jamma bela. Hande ko jaslaare nogas e goo colte hitaande ujune ɗiɗi e nogas e nayi. Fulɓe mbi sinno kural ko defirdu ummotono yanata koye tenkowo. Hande paaɗen ko farayse toon to hirnaange Europe laamorgo ko pari hoorejo ko Emmanuel Macron. Ɓesgu ngu ko 68 million e temedde tati e capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere e temedde nayyi e capanɗe tati e tati neɗɗo. Wertago mayri ko 600 e capanɗe nayyi e tati ujunere e temedde jeeɗiɗi e goo kilométre carré. Wallitare mayri ko 14 mars. Yo jaam ñallu to ñalluɗen. Care cindude e kelle men Dadia Ba dingiral jamma bela hetto bela wona laccire Sadio Saka ngela.